chotu mami jagudo daldo dan teuniti dai godo fo galo mufia maudo gonyido sukodonyo ode ngure pele jikoji kai ko nyende fo waire don tawte don sabudo ko kalekal kali no tampita mi no tampinirani mo nona ne tampinirani kalde firgo sam udirum powuj madda di sa chama kalli ko kali fewal kali hakkilo ya hadde ko welti rek kali do ko welti rek a parade dum sa anani bam ko wadi ko bam hali kali do minen ada ameno si debbo sowi hein sadaji babam ini do sadaji ko foti 2 millions ko nena mi halda noni do joni bala nanata on mi noddi téléphone joni mi wari mo expliquer pour hamo nodda babam ba halde makko parce que min on fudi kam fetinde sérieux on fudi kam fetinde fudi kam wade dépasser an bama mbira ko noddi yene yaltin sara ko jogu ko foti 1 million wala 2 millions 2 million francs wala francs gini wala CFA dum buri 1 million ko 2 millions biyami CFA wala gini CFA hore mo uniquement pour heba ko mbot natine poche no baba mi di paaji be ko jaxlu kam min ko dum duddenno me pawo joy o ira he gontina rendu sabu ko redu af joni adan nambata joni sa kupi joni yahanam galle gorgol makko ramatu so kalna hawa sa parito jahay salif jari kalnam mama wuri sa pari jaha to don wuro ablay sadagel kalna ablay sadagel sile jari on jagga demgal makko de ala on kalto halan joni sa pari jaha gawlo wuro ngo kalnam mbiyamo yo ya hedde wuro jeeri en ari funna tareji en o tintino koñnon nguron tan jaranno yaaje hoto hewɓe tin ala hoto yotto podor yo har giya so haalni mbantunaɓe o haalna giyanaɓe hoto yotto podor aɗa podor naɓe so ɓe tini ɗum ɓeeto ko yaaji gamaji yo haalan gamaji naɓe ko sutura noon heɗomi gayde an kaldan min ɗum ko sutura miiɗa hewɓe tina ɗum ay ɓe liman mami ɗo yo ha toon wona yettanami galle tanam njum kalna kam kaƴet fofat mbiya yo haalna doɗen naɓe ñanganaɓe moƴƴi tinnoɗa noon ha tokkannumami ɗo de miiɗa hewɓe tina ay guron mbimi kongon haat ɗon ñande o hettino min mamɓennin ɗum wuro sooyi a jarama machallah sam waɗano mo ferene o haalnat aduna fof wayta haaldi risa tolnaɓe rosɓe fanay ngara mbaala wuro hammat wuro jeeri ari wele tereji jaha mbantu giya jarani yo to podor jalta jaha gamaji njum doɗel hayre law moƴƴi ɗum kam ma won secret d'état ala mo haalnani musa min cikkanum ni ɓeɗo pawo isona ko kamɓe pewata ko mbinam kaali ko sa rende ko kamɓe ɓuuri hen leftade bamde kalmi ɗo wi kam mi waɗanno dawtal jiɗɗa hadde mi dawtal hol gorkol wadde dawtal min komi ngalɗo e hoore muɗum sax mi ɓeɗe ɓiɓɓe so jibinama e dow jaam e yetta Allah
mi anda ko nde wonnen Allah fo jaabama noon billahi min kam no mi yimma tan jibinde miɗa waɗa denna bo ano ɗum cikkuɗa an hay so woni min adi waddu anode mara kam wiye kam min adoro jibinde ma to heure ji daɗodirɗen heure uji heure e wadden ha tan ko heure uji en way taw ko min adorma motani mois motani année ko heure ara ko musemma a wiyata mbaggu ngo weli tan mbiya ko mullay tigui ngamata ay a jottako a jooɗo kaccen ce yallah Galle Kalidou Uya Galle Kalidou Galle Kalidou masallah wuttama yooɗi de ñotol magol yooɗi trop no labdi joni sukaɓe ɓe mbawi yo ñodde no mbawi ñodde no fewi no liggeyo oɗum alhamdulillah mbaɗo ɗon tinno hen eyyi min wonko jinnomi jewtiɗen nde heɓino kam te mi yiiɗa heɓma no tampinma jaari oɗo guila jibinande mi dañno probléme mo ponmi ɗum innirde yimɓe fof dari go fof no wiya mataw ko mino innira waɗi kam probléme joni noon mbimi jaari so Allah rokkima jaam an ko holon miijiɗa pour innirdemo ɗum tawi mbimi wanni mi namnoma hen kalden hen hadema yaade ha jourji daña probléme nda kureji eɗen jogui kureji ɓalliɗi e kureji jaari ɓalliɗi go fof so ari ɗaminto kam jiɗɗo andu noon guila e law an holo mbaɗɗa prévoir eyyi ayi ceerno Mody neɗɗo so hulani ni no foti hersude tan hewno kam wiide konngol mbiɗa gosi so waɗi guite yarotako ni hersini yarde yarotako min mbiyatmi ni ɗiɗo deedi rewɓam ɓe yo Allah wat hen jaam ni inchallah ala waɗa jaam sabu heewi kunude do turo gila nanɗo ne noppi mon jaari e dalanda koɓe sowiɓe ha joni elle tan ko rewɓe mon cowi suka men de neɗɗo kam mataw sa taƴi peɗeli mum 5 aɗa foti ɗum sakkade wurturu nde waɗiru vocat gila nde jaari e dalanda ngoni reedu wona caggal leydi Seydou diaspora kam haala Fouta tuggi wuro soogi ha wima ɗo ko Bakel kamɓe ɗiɗo gure fof ɓe tini ɗiɗo ɓeɗo rewɓe ɗiɗo ko deedi taran Ousmane Diallo o ala numéro Foutankoɓe waɗa wona kanko yettini toon haala ka eyyi min de yumum jaari de mi haalnimo wimo kadi yo haalan kureji seeɗa nde kandi so woɓe tini noon mi anda holo haalni hol mbiɗo mon noon ya haalan an aɗa andi jaari e daranda holtoɓe ndewi ha Allah hoddiri hande ɓe goni deedi mo dokkon sutura min mi meeɗama wadde interpellé namdimami hen hunde ko yettaki taw Allah ne andi ma yetto walla yettotako cengtote e ɗum saabu Allah en ala ɗum que ça soit noon la dernière oɗo kam woni las ara yam ara wiyam holmo innirta min ma anda mo inniranmi mi anda holon foti innirede min aran ko gandumi ko Allah hoddiri nden so yonti a jooɗima to innete somi ñumanima almami manan ma andu ko holon innira anani haraka noon yo haɗɗo jourti kam ko mbaɗani ma dañ hen probléme ɗum kam mbaɗani ay so mbaɗa daña hen probléme walla mi dañca hen probléme ɗum ko min eyyi kon moƴƴi woto laawe kam way saabu Allah eyyi wat assume caggal kayɗa wawi wadde assume tan alhamdulillah ceerno Mody mboɗo hersuma moƴƴi ɗum ko heeɓi kam waɗano test tan yimno andude ɗakkumɗa anniyema nane yam walla ala yam ɗum jinnomi andude ande metto ƴiƴam ay min jaari ko ɓiyam mi haalade hen mi waɗa contrôlé ɓinguelam eyyi ko sikkano Allah tottima mi daroto hen Galle Kalidou Galle Kalidou Uya Galle Kalidou Galle Kalidou Leli
ari ha toon ha hôpitale la ilaha illa ko non wassese pour kollamo résultat ji ɗi non docteur annene mais ko holon hen non jimmi andu tawi ko ceerno moodi walla aran isirabam ɓe koɓe ɗiɗo woni ummiɗo Guinée e ummiɗo Fouta o komi jiɗɗo andude ko holone mabɓe ari a anda hay secrétaire o wawa ɗum andude moƴƴi docteur Allah jarama ko mbaɗɗa kam prévenir ko non an kay docteur hunde tan ñaguimami te mboɗa andi ma waɗ ɗum par ce que cas professionnel woto hay goto artude e mabɓe ha kalnamo ni I walla A par ce que ɗum ko fuɗɗima wonde yaware non t'inquiète mami haalde mabɓe ok ɗo noon yaware haaɗi ceerno Mody ceerno Mody ar tawam nder saat joni mbimami tawam nder saat Galle Kalidou anga Galle Kalidou Galle Kalidou Kali an kam deggulal ko woni han ceerno Mody hey ana ko ñinmami namnade holone mon entre an e Diallo holone mon jaado hôpital to docteur Ndiaye ina namnoma résultat ji analyse uji dalanda e jaari ko ɗum namnimami non Kali ka toñowde ana wiyana kam oɗo haala deedi sukaɓe gonɗa hen haala wata ko nawma hôpital haramam hono hôpital docteur o noddi kam wi esiraɓe maɓe gariɗo ina namno résultat ji joom suudu maɗa cowiɗo allahu to so wi esiraɓam so wona an ko Diallo to ina sirimi ko an wonata an kam nanguirɗa kam tan ko portakele kala damal mo keɓɗa fof gudditera kam wadde hol jaaɗo hôpital ni namno to résultat ji an komin cuɓiɗa hen so wona an tan ko Diallo mais so woni Diallo wonko ganduɗa hen min kam ganduɗo ko holon hôpital kalino rewɓe ma jeeyi ɗum mo mi yiɗinoma ɗum namnade fewrani ko ferani mi namnoto way an wi kam e gonɗa hen haalde ara wonko humpuma e wuuro ngo wallahi mi anda to rewma holo hôpital ɓe jeeyi holen mon jaaɗo toon ni namno résultat ji allahuma ma on kala par ce que ɗum mi woppirta ɗum ni par ce que toro c'est trop holono mon jaaɗo hôpital mbimi ko mande o wi mi anda ko mane o wi kam tan koɗo gari toon so wona hande ko hanki wonno ɗiɗi ko goto warte hande tan walla hanki ko hanki hanki nda hanki min Diallo findini kam ɗo wi kam jalto mbaɗi jogui urgence won ko liɗitoyan ni eyyi taw ko hanki tan walla hande Diallo anani wata ko Diallo yeehi toon hanki o wi kam wonko liɗitoyan urgence mi anda noon nda ko hôpital o yahat walla o yahan hôpital way caggal haala ka ko hanki tan walla hande mi nangi ko Diallo noddanam Diallo anani noddanam Diallo est ce que omon nder ono kumuro tan ko min kulali mari o cikkanom ka bew min guinnirta bébé o noddanam Diallo ha an ma innire bébé Galle Kalidou anga Galle Kalidou Galle Kalidou anga Galle Kalidou lele Kalidou ndaaru noon aɗa andi suka on no waaliri nder ni fe waalide échographie on eyyi il faut wallondiremo noon ɓayde échographie on no waaliri ni pay konko no waaliri moƴƴaani fe waali waɗa an kam o holliri hoorema wadde ko andu e hôpital to docteur Ndiaye pour wadde récupéré analyse o min échographie o ko an addoyno ɗum wadde ko ɗum tahi ganduɗa cukalel ngel no leriri ni few walla fewaali mi waali mi Kalidou an kadi noon neɗɗo sino haala heɗomo mi waali mi ɗaani mi hoyɗi suka on yilkite e nder reedu ndum ko ɗum ɗon de ka koyɗuɗo aɗa yeehi hôpital wadde hôpital min kam andi hôpital ko nawma hôpital hôpital hombo ko aɗa yeehi hôpital to monsieur Ndiaye pour addoyde Kalidou min hôpital goto mi andi ɗo reppoma nder repoma nden ganduɗa tum min komi étranger min naami sénégalais mi hoyɗu on no kayit haalata min komo kayiti komi jogui an e ceerno Mody hol jaaro hôpital to e docteur wiide yo tottumo résultat analyse sukaɓe ɓe gasi ɓaydi a inni inde an a inni inde ceerno Mody tum dega on c'est feede ceerno Mody honno mi watta kayiti honno mi watta hôpital hande suba ko to ñanɗa
min ana ceerno mi modi wi kam ko an yano hôpital morgo na hôpital day ko musidɗo amen goto maayi mo foti nawede Guinée joni noon min yehi ga morgo ɓe wi men mayde nden siraali ɓe waɗi autopsie o ko ɗum mi habbi autopsie o sa faala noon kaydi ko kaydi autopsie mi jogii si a faala noon mi jonnuma ndaara ko honno o maayi moƴƴi ko ɗum noon ndukaral hunde kalnami moon so tawi ko an so tawi ko ceerno modi kala nde docteur o walla secrétaire o waɗi kam décrire wi ko an walla ko ceerno modi on kam gasi e galle he ko kotowo tenen ndento ɗon ko docteur hombo hummo ko docteur Ndiaye oɗon gandi docteur Ndiaye no feewi Ndiaye eyyi ko docteur ko Ndiaye kam min yiidi kono na ɗum noon nabunola Anga Gale Kalidu Uya Gale Kalidu Anga Gale Kalidu Leli lele le voilà komin noon noddunomon onon ɗiɗo fof saabu on majjani no galle o wayi won décision noon mo ƴettumi mi waynaki mon gonmi koye tintinde mon saabu noon kala ko jiiɗa wonto haaɗi woni bamma an e bamma ko kanko hunde fof mboɗo wawi ɗum muñde ha heddi cellal mon so yi ha ɓe jaaha hôpital to docteur Ndiaye eɓe ƴettoya résultat ji analyse uji mon walla résultat ji écho mon là c'est plafonné gasi joni noon mi tintana mon hande koɓe hotoɓe bamma fati ko Guinée bamma fati ko Fouta mi ruttotako hen noon caggal noddirmi mon tan ko mbaɗnamo préparé bagason makko mo jogui ɗo andene mbaɗnamo préparé bamma ɓe koota mi yiɗa hen ni ñaaguede walla wiide wat ni wattu ni par ce que so wona ɗum tan somin gondi e galle mami wat ko ganduɗa mi yiɗano ɗum wadde par ce que do mi sisi ko noon yaari mbiɗa anndi min mi annda wonno waɗi kono miɗo anndi ko ceerno modi fenowo o kanko haali ɓayri mi yiɗano o woda premiére kaaliɗo yawata affaire mum ko ɗum waɗi mi yalti law mi yehi min yomi yahu ɓayri kamɓe ɓe yahata mi yiɗno kadi anndude ko honɗum woni toon taw min woni premiére anndude ɗum min komin jogii mi innuma mi yehi ha docteur Ndiaye o jonni lan goɗɗo e maɓɓe ko funeeɓe funeeɓe ɓiɗɗo an on ko funeeɓe haɓɓi erreur on woni écolisation o mi yaari hen ɗum on siko gorko ka ko debbo eyi debbo ceerno modi kan heɓata tokoro ɓayri ko ɓiɗɗo makko on ko debbo haɓɓi ko ɓiɗɗo debbo sexy femme sexy ɗe funeeɓe ko ɗum mi yejjiti ko ɗum mi yiɗano o andanan hay fus ceerno modi wawi fende kaali noddilan ɗo ala ko wiyali ko tactique de jeu mi waɗi newol to haalatanan taw kayitaji ɗin noga poche mi indimo ɗum ko kayiti autopsie ko musidɓe amen goto maayi ɓe waɗanimo autopsie ɗum noon jinno mon haalande kalida waddata e amen ni sabu minen min ko mbaɗat ɗo ho fof wayni minen ko warede ni ko mbimami ko waɗa ko jinnal ala komin mbawi mon kono an woni kilifa amen ɗo e galle he sa wi hayso ko joni e jamma yoɓe jalto ɓe jaltat babam ne tiidi hoore diallo ko kangaɗo mo nanta ɓe keɓat koye falantere mi yejjiti haalande mo ɗum tellement min nomi waɗɓe jeppi mi hay mi yejji haalande ɓe keɓat toon ɓe ñukkindo so jammade ɓe gona koye ñukkindade tini fof mi tini mi yiiri yitere mo woppiri noon tan ɗum tan samin caggal Allah caggal ma mbima hay so joñum parɗa min numéro chauffeur ɓe jogui ɗum joñum nodda arno ɗum min mami liggi ɗum wona nani min kam ala ko haalami sa faali joni joni mi rewone mi range bagage uji o yaha wona ɓe jogui ɗo bagage uji heewani mbusuji saabu Allah pawne kam ɗa mbusuji mabɓe ɗe ummo de jeehe jaltine bagage uji ma pawne kam ɗum ɗa koto ɗon ni mi tampillorima lefti tinnoron ɗum noon jibingol tan alleran ko hay goto warata kam hay goto warata kam mi haalatani kaɓe sekuno reedu ndun
ndiyam koko buy yalti goroje noon yalti toon ha heewi pos ɓe inni ko ɗum wari mo eyi ko noon yaari joni noon inandi kono mi faala walla allah yandi sabi allah ara tinna mi jonnuma kayitaji ɗin mara naalandi mara naal kayit ɓe wawi darde bagage an din jetta kayitaji ɗin a faami tinna walla an ɗum yandi sabi allah an noon gardu secret an ceerno molita andanan fus ok awa en on to manani o a tawela gadama galle mi jonnuma kayitaji ɗin yaha ara joni ok merci merde ceerno modi jam honto wonadaga duuska an ndege ko annatino min gombo an ko kalta ɗo ko fof mbattani ɗo haare ko sexy debbo e sexy gorko joni min ko tawi an jaɓa mba takke fenande oɗo galle an jam e jandi fi allah e joni an ko wondima e koƴƴi ko wondima e koƴƴi an ko ɓiɗɗo debbo heɓuɗa ko wondima hen mi dareno ɗum yandi jaɓa fi allah yandi fi allah kaali ɗum ye kaali mi yalta e galle ɗen jaka noon subhanallah Galle Kalidou anga Galle Kalidou uyo Galle Kalidou anga Galle Kalidou le curki jam wona mbinomo mami lijjit alhaali ɗi ha laaɓa ceer kalid mi andinma hunde min vocation mi pertu ɗum way so jangdam de jokkino min kam enquêteur ko minomami ko Diallo yaltunoɗo jiiɗa kam ɗum takkude kalid min rewi Diallo omo haala téléphone ndewme caggal makko mbaɗa heeɗo ɗum ndeke ko Diallo ƴettoyi écho ji kayitaji écho ji mbinoɗa kam ni ndeke ko Diallo ƴetti ɗum wonbo haaldanno o wi joni ko jiɗɗo ɗum resnude daccowo yalti o yiiɗa jiiya kayitaji e bagasuji makko mi andinma hen hunde kadi min noon mi anda ko holon hen wawi kayitaji ɗiɗɗi goto ko funeɓe e ko hollimo goto ko funeɓe goto ko ɓiɗɗo debbo mi anda noon sa daraki hen mo majjin ɗi kayitaji écho ɗi eyyi aɗan ko jiɗmami namnade eyyi so horaire o nawima a hirde joni ko raneru jippotoɗa walla yahata ha garage Wuro Sogi ɗum kadi ko addi ɗum ɗo woni ka kirɗowo ko woni ka kirno kay ayo kalta ko hey dara safanimi bagage uji ma nan ɗon manda sa wirtima ɗon mbus oolo ka kirɗowo mi haalni deeɓe o wima o ƴaguenoma kosito kam ko dawowo so Allah jaaɓi walla onon ɗiɗo jarata kirdote hen kalid min mi ara mi haalama kayitaji écho ko addi hen kadi mi yalta galle min mi toñani wona min ƴettoyi kayitaji hôpital wona ɗum wonno probléme ma Diallo ƴettoyi ɗum hôpital wallahi haala ka mi wawa ɗum mbimi hande a walta e galle e gasi ay Kalidou c'est trop saha jottoɗo aɗa haala mi deƴƴa foof yidde jaam walla an Kalidou cikkata min mi ala galle an wattindiɗo dañde galle nde mi tawane he goto te mi haalanma hunde min ko tawi tawmami ko ɓiyam woni ɗo a yejjiti noon gila aɗa araɗe ƴama ɓiyam aɗa woya anani mbanmi teddugal dokkumami ɓiyam wayan sa haalam goo ko nanmi koye galle ma e joni manda lebbi no foti way ko nanmi ɗo ko a yaltat galle o ɓuuri 90 fois ɗum no yode hakkude men nden ponnoɗa yaltude noon Kalidou ayi ɗo ko Allah woni ɗo toon ñahanmi to kadi ko Allah woni toon hanma jooɗa toon Kalidou mi yalta galle ma bisimilla ma eyyi ñande jiituɗa kam ɗo fof andu ko inde an hay inde arata wona gonga woni an woni Diallo hay inde on pawtaɗo ɓiyam jibina mi innata a jibinani ko ɓima jibini nen noon guinnanmi eyyi ummo nen noon guinnanmi ceerno Modou ummo mi yiɗa waddude e ma saabu Allah ummo bowal tampini kam eyyi eyyi on ganda kam ni ko ɗum no gañannomi noon ko wona yam ko pindu noon ɗum ko ɗum gañannomi anda a hirdat de a hirdat Diallo ma hirdu galle o ko jaam jinmi hen ceerno Mody
wa jettu sakuji ma wala woppo inde ma jettu sakuji ma a jettat sakuji ma a jettat sakuji ma galle Kalidou anga galle Kalidou uyo galle Kalidou anga galle Kalidou onon paran mi ceero moɗi jarte Diallo ala warde sese Kalidou doyi ko ɗum gañannomi jottoɗen ɗo ngare bowal ngare kote yarte bagusuji mon wona fof on jetti woto goppe ɗon Allah wana e galle ma ton woni eyyi Allah nene e galleji fof eyyi ne ganduɗon ɗum de guila nde mbimi kote ko ton jaltat Allah nen bangeji fof eyyi ala kono ceerno Mody jarali no ira denno bo waɗa feere ɓeyda peinture on kadi nani ɗum fof haajuma ala hen Eyyi. ɗum fof haajuma ala hen jinmi tan paya guine o faye Fouta bowal doyi an kadi Allah nen fof Allah nen bangeji kufune an on kufune an addoy ya jetto e ngara addoy ya kala ko heddiɗo addoy adu arriwo yimata ele kunta so kinde waɗino normal on ndiweta an wattindi dañde galle gila giɗira maɓe no mahani eyyi moƴƴi wona ɗum woni bagage ma Allah no Yeah. fof Yeah. Allah no fof eyyi anda no ko ɓey guure men woni ɗo eyyi andana ɗum hoore ma nani si pay kunkon jibini ko funeɓe si tawi ko gorko ko wawi wade inniraɗam ko wawi wade fof haaji mon ala hen Eyyi. bowal dégage Diallo jehen Yeah. Diallo jehen o mi buway ar ñehen ma ko ɗum an kadi accata ar gay ar ñehen mi buway mo yaltu tarode nde ana ya bowal ar ñehen jeere mbirtoɗe no waɗi tarode non kersata eyi tere biso bowal Allah waɗu bone ga galle amin Kalidou bowal nder galle Kalidou woppitake goto